Assalamu alaikum bandiraɓe heccankoɓe yeɓen ko ɓaya Piindi TV bisimilla monero ɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccide mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka altinande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama yinde ko noon manama jettoɗe seeɗen ɓe min jettaki alal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof hettiyankoɓe yeɓiyen ko ɓaya Piindi TV ko noon min dañirta weltare addande on ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi hande ne jeeya hen gouvernement kesso mo gardiɗo leydi ndi darde hoore gouvernement noon waɗa hen ko Amadou Ba ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyen ko ma en gaari hen woɗɓe ɓe ganduɗa jippinama e hesɓe ngabbinaɓe ɗum ɗon fo ma en gaari hen koye nder jayndeli ɗi woni ha tengte jippogol ministre des sports mo ganduɗa hewɓe paɗano ko way noon ko joni joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi. hettiyankoɓe yeeɓiyen koɓe gudditirtan roɓɓindu jayndeli meɗen koye jaynde gendire lessalayi jaynde gendire noon ari nomination mo premier ministre oɗon premier ministre noon ko Amadou Ba ɗum noon hewɓe ina padanno ɗum hewɓe kadi ene innittuno inde ndeɗon ko ɗum wattidi wonde tigui kanko Amadou Ba waɗa premier ministre hay so tawi oɗon premier ministre ne fattano ko gila ko ɓooyi saabu nde haala joni wirtima hitande ɗum noon ɓe mbi feuille de route mo président de la république président Macky Sall woni tan dartade ƴewto liggeyo kono kadi e nder leydi ndi caɗele gondi hen ndi oɗon gouvernement noon ko gouvernement mo capantato e jeetato ministre uji goni hen garene jayde las ari ha joni tan wi gardiɗo leydi ndi kay waɗi lancé combattant ji muɗum woni daratoɓe yahoɓe haare nde ɗum noon woni ko ganduɗa yette ne lima hen inde Amadou Ba woni premier ministre Moustapha Ba Oulimata Sarr Victorine Ndeye Pape Malick Ndour Abdou Karim Fofana Mame Mbaye Niang e Yoro Dia ɓeɗon limtama hen ɓe mbi Amadou Ba kanko woni chef de guerre o haare nde ɓe mbi kanko woni gardotoɗo yesso o ɓe mbi ha joni tan e banggal ligguey yimɓe ɗiɗon e keptina hen woni Moustapha Ba Oulimata Sarr ɓe mbi Malick Ndour kañum ha joni tan kañum ne nani jeeya oɗon liggey garene jayde l'observateur kañum ne ari tan e gouvernement dartinaɗo ha joni kañum ne tan wi Macky Sall waɗi yiyande muɗum darde yiyande muɗum koye Amadou Ba wonde gardiɗo tan oɗo yette gouvernement ɓe mbi e kulisaji ne waɗi ɓe ganduɗa yette noon ko ɓe jiiti hen koye mumen ɓe mbi kamɓe ministre uji ɗi kopar SMS woni message hewɓe keeɓi yette wiyede joƴƴinama heddiɓe jippinte ɓene kopar SMS tan tini kamɓene koɓe jippotoɓe ɓe mbiyete ha joni tan ko tolne 11 hesɓe ɓe ganduɗa ete jiyama e nder gouvernement oɗo ɗum ko jayde l'observateur addi ɗum garane jayde Vox Populi noon ari ha joni tan e ko faye gouvernement oɗon ɓe mbi kay ko reedu ndu ganduɗa ete ina fonno heɓtade kono noon keptogol ngol ko keptogol musgol wonno yette eɓe ha joni tan ɓe garte koye toɗɗogol gardiɗo leydi ndi toɗɗi jagorde hesɓe walla tan gouvernement kesso mo addi o artiri premier ministre ɗo e nder leydi meɗen Sénégal on ko Amadou Ba tigui ɓe mbi yete ko padetenoɗo e ngal ɗon banggal ɗum woni koɓe gaddi ko ɓe mbi blocage uji kalanoɗi mbiya ma dañ e nder gouvernement o ɓe mbi ko way noon kay dañani hay lawol gotol ɓe mbi aujoji ɗi ganduɗa Idrissa Seck waɗi ɗum dillini rewmi ɓe mbi Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ɓe mbi yette koko ganduɗa yette mataw tan finance o ƴettama tottita goɗɗo ɓe mbi Serigne Mbaye Thiam oɗo saaha yette ko tan nder PS mataw koɓe tikkuɓe oɗon nomination ɓe mbi départ ummiɓe hen timmi 15 artuɓe ɓe ganduɗa ete ƴewtidama hen ɓe ganduɗa garte nder gouvernement ɓe mbi 11 woni tan hesɓe natɓe ɓe ɓe mbi oɗon gouvernement noon ko capantato worɓe e jeetato rewɓe ɗum noon
minen rewɓe ɓe ɗon min jitani koye amen e nder gouvernement oɗon. Garen e jayde les échos ɓe mbi départ mo ganduɗa yette ƴewte fadanoka e nder oɗon gouvernement hewɓe paɗano koye hewɓe paɗano yaltude gouvernement oɗon ko way noon hande addi tan caɗele ɓe mbi blocage gouvernement Abdoulaye Daouda Diallo ko ɓe mbi ko fake news mana wona gonga ɗum woni ko haalama Mbaye Serigne Mbaye Thiam delini PS ko waɗa nominé ko ɓe mbi Matar Ba ko départ mo ganduɗa yette ina addi surprise mana betti hewɓe saabu Matar Ba fadanoka ina yalta e oɗo gouvernement saabi ɗum noon ko liggey makko keptinaɗo e nder banggue sport mo wonno e nder leydi meɗen jeyde enquête président Macky Sall ɓe mbi darni ko combat muɗum addi haɓeteɓe oɗon combat Amadou Ba premier ministre ɓe mbi koko ganduɗa ina faɗeteno ɓe mbi profil Oulimata Sarr Doudou Ka e tan docteur Annette Seck e Yankoba Diatara ɓe noon ɓe mbiyata darnira tan koko faye gurdam musɗam dam lois uji ɗi kono kadi prix ji ɓeydotoɗi ɗum ɓuuri tagde gouvernement kesso o dartina saabu haade ɗum gardiɗo leydi ndi waɗi yalti waɗi ko ganduɗa ko kañum woni tannete woni discours haalde sénégalais ji ɗi ko muusi ko ganduɗa aɓene guura ɗum o wi amo tini ɗum garene jande quotidien le quotidien ɓe mbi gardiɗo leydi ndi fuɗɗori ko Ba woni tan Amadou Ba ɓe mbi kanko udditi galle jagorɗe ɗe woni tan wondemo premier ministre ɓe mbi fauteuil oɗon kay dow joni dañi joɗiɗo hen ɓe mbi Abdoulaye Daouda Diallo kañum woɗɗima woppani place Amadou Ba ɓe mbi Oulimata Sarr woni debbo gadano baɗaɗo e ministère de l'économie ɓe mbi feuille de route mo ministére uji woni banggal demande sociale ko yimɓeɓe guurata kone muusi ɓe mbi kadi e haare tan ndiyameje toɓo ɗe ganduɗa ina tampina hewɓe e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ɗon ɓuuri wonde liggey mo ɓe garene jayde libération noon ari tan koye faye environnement ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu ɓe mbiyete darnude autoroute Dakar Tivaouane Saint-Louis koko jogori addude kay caɗele kewɗe saabu leɗɗe kewɗe ma ɗuggite e kadi ko heewi ko ganduɗa ma ummo toon ene jeeya hen e tan 32 846 woni capantete ɗiɗo ujunere pawɗi capanɗe jeetati capannayyi e jeegom leɗɗe ɗe ganduɗa yete ina poti ɗuggitede e lawol ngol ɗon ɓe mbi ko fayi kadi e banggue goɗɗigal leɗɗe ganduɗa ne poti liɓede ɗum ɗon heewi ɓe mbi ne wawi addude caɗele e ngal ɗon banggal oɗon autoroute poɗɗo wirtade Tivaouane faya ha to diwan mo Ndar ɓe garti e nomination mo Macky Sall darni wadde nommé premier ministre Amadou Ba kañum ɗon darima gam wallide liggey gardiɗo leydi ndi wi ma wat liggey muɗum no hannirta ni ɓe mbi Moustapha Ba woni ministre des finances kesso o e budget ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garene jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal jayde stade noon ari tan ha joni e Matar Ba jippinare ɓe mbi Matar Ba totti place o Yankoba Diatara ɗum noon ɓe mbi Yankoba Diatara woni 24 mo ganduɗa woni ministre des sports ɗo e nder leydi meɗen Sénégal 24 ɓijo ministre des sports ɓe mbi Matar Ba noon kañum woni ko joɗima ɗo ko tolne duuɓi 6 di jogui sport o ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi Balde Keita kay oɗo saaha yete darde makko ena woni darde nde ganduɗa yete natti mantinade no woni tunoni ɓe mbi regroupement ji ne poti fuɗɗitade Paris hande altine o Mendy Nowa e tan Niakhaté Iso e Keita Balde kamɓe noon ɓe mbi ɓe payi koye tan banggal forfait woni jippitade ɗo ɓe gonnoɗo hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗum wonno komin gaddan noon ko ɓurno tan tengtude banggue jaydeli ɗi en batta sona uddidde hello wonko
noon tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hannde hesɗe jayndeli ɗi koko jayndeli fof udditiri e hello mumen arwanigo ɗum noon gareten tan koye gouvernement kesso darnaɗo o oɗon gouvernement hannde Amadou Ba ardi ɗum hewɓe noon ina paɗanno inde Amadou Ba e darde muɗum saabu ko neɗɗo mo ganduɗa yete ko homme d'état keɓtinaɗo kono kadi mo ganduɗa darde muɗum ina mantini e wallide gardiɗo leydi ndi goɗɗum kadi ƴewtidama woni Aminata Touré kankone o holliti tan banggal makko kanko tikkere makko mataw addi ɗum koko ganduɗa woni toon to assemblée nationale to mo fadanno wonde présidente mo assemblée nationale kono noon Allah watta ko hanani te kadi ko woɗi foof ko noon jogori yarude wona arsugue makko mo woni arsugue mum o fawama ɗonete mataw ɗum addi tikkere kanko Aminata Touré mimi oɗon ɗum noon hande widemo o tottirta place makko mo ganduɗa ko député o waɗata kadi démissionné saabu koko ganduɗa ete o toɗɗama o fawama toon to suudu sardiji leydi meɗen ko keɗɗotoɗo e poste makko kanko Aminata Touré ine wayno noon o holliti tan ko tikkere walla wonko woni ɓerde makko ko ganduɗa o yaltinani ɗum ɗum ne gartene gouvernement darnaɗo ha joni gouvernement o baɗuno Matar Ba kañum joguinoɗo banggal sport kañum ne jippinama mataw hewɓe paɗano Matar Ba jippine ɗo joni eɗen paaya lebbi ɗiɗi tan heddi yimɓe paayay coupe du monde e ko way noon coupe d'Afrique nani e lawol e ko way noon ɗum ɗon fo noon addi hande ko ganduɗa ete ene wayno caɗele ni so ministre kesso addama gowanoɗo jippinama mataw ene wawi addude caɗele seeɗa kanko Yankoba Diatara kanko Matar Ba o ɓooyi hen ko liggey mo ganduɗa ete sénégalais ji amo ina mantini hande so tawi banggal gouvernement o ina dilla e ko way noon hewɓe ɓerde mumen ina kewno lelade banggal Matar Ba saabu wiyata tan ko liggey makko mataw ne wawi joƴindemo ɗon e ngal ɗon banggal hayso tawi 8 ans wona lebbi 6 wona balɗe 6 koko ganduɗa ko duuɓi 6 kono kadi liggey makko ina mantini e ngal ɗon banggal mataw ina sikka garowo ma daro ɗo darinoɗo e wawa kadi ɗo wawrunoɗo saabu ko neɗɗo mo ganduɗa neɗɗo jaaduɗo e hakkille muɗum kanko Matar Ba e banggal liggey makko amo andino waɗirta ɗum amo andino funtodirta kadi e banggal équipe makko e groupe aji makko yimɓe makko fo no funtodirtuno e mabɓe hawa wawa hebde ɗumen ha ko yiiɗi ko o daña ɗum neɗɗo mo ganduɗa ɓannoɗo disponible kadi e banggal sport saabu kamɓe ɓeɗon ɗoɓe jeeƴino foof maɓe jii Matar Ba e sara maɓɓe place makko dal amo hewno ɗum addaɓe ɓe noon ina ƴewtida gouvernement o ko rewɓe jeetato goni hen te noon minen rewɓe ɓe min mbi ko parité woni debbo so darima so gorko darima ardi yo debbo rew hen noon min ƴewtidima noon ko rewɓe jeetato goni e nder gouvernement oɗon rewɓe jeetato ɓeɗon noon holko saabi rewɓe kewani e gouvernement ɗum ɗon ko namdal ngal ganduɗa ina foti dañede jaabowol muɗum saabu rewɓe ɓe hayso tawi timmani kam 15 ne mbawno wirtade kam 10 ha 14 ngal ɗon banggal kadi koko ganduɗa ete ko tan darnude ko ganduɗa mataw wonɓe ganduɗa gonino ɗo mbaɗani ɗum walla ko way noon kono noon so ƴewtidama darde rewɓe ɓe koko ɓuuri ruttitade caggal ngal ɗon banggal kadi ko caɗele wonata e to banggal rewɓe to wadde gouvernement kesso darnama ma en ɓuur yewtide hen ko ɓuuri hen yajje so Allahu lamɗo jaaɓi e gouvernement o e ko way noon ko wawi addande leydi ndi saabu hande ɓuuri tagde oɗo gouvernement darnede ko toɓole ɗe e ndiyameje ganda ena taaji inondation ji tampinde sénégalais ji ɗi kono surtout prix ji ɗi ganduɗa ɓeydima ha woro prix ji ɗi ganduɗa hande ina hamni hande so yeehi ha nder leydi meɗen pot bisap ene yeeye 300 ande muusi kilo gawri yeeye 100 ande muusi ko ganduɗa ete ko kañum woni diwlin hande jooɗa 5 litres 8500 ha 9000 francs hande muusi wadde noon ko way noon saabi kanko gardiɗo leydi ndi o dari o wi o yii ko leydi ndi wurata ko ɗum saabi mo darno gouvernement kesso beele maɓe ƴewto ko way noon e ko fay toon ina sikka tan
jogiiɗo banggal commerce e nder leydi meɗen jogiiɗo ɗum keso o ina sikka tan kañumne ma daro darde ma taw ɓurde mantidinde e gonnoɗo ɗo o darde darinode saabu joɗinoɗo gonnoɗo mo waɗi remplacé o kañum darde muɗum yiyano ko hay lawol gotol saabu ko ɓeydo dañi foof o yiyaka hay lawol gotol o waɗa déclaration walla ko way noon. hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV koye ɗi konngudi guddeten ruɓɓindu jayndeli meɗen tottude wonadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaam e kisal bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗono e banggal caméra o ko Masou Sow alias Thiat.